Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jaydele moɗon weltare tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka altine hande bandiraɓe fulfulde fo salminama juurama ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne banum gorko Amadou Moussa Anne ko wasde yejjidde tan serenɓe men goto fo salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw bisimilla Mamadou Moussa wiyama mba kadi a salmitama no feewi a ñaganama Allah moƴƴere min calminima no moƴƴi no moƴƴi ndeɗo lewru ko lewru rewɓe somi juumani noon tigui kono woto huul mi toñatama so Allah jaaɓi ha lewru ndu maaya mi waɗima mi hunima ɗum en tout cas kono mbeɗa jogui namdal tan guila garen ɗo aɗana desina mi yiya desini hoore debbo on ko holo poto wonde Ndeye Fatou de wadde ɓe nandi kay ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama kadi on jewnanoma no fewi eɗe balɗiɗi ɗe en kuccodirani minenne kadi min jewnino on no hannirta ni sikki ala caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam en calmini ɓe wonɓe e nder leydi ndi ko noonne kadi wonɓe toon to jokli caggal Sénégal noon tigui Amadou hande ko ɓuuri tengtude hande Aissata Ndiaye ne wayno jande ɗi mi anda ko kon lewru rewɓe ko mi anda en tout cas ɓe mbaɗi ko jilli mbañ walla mbiyen fando almudo ɗo goto kala tolni tan ne wayno ko ɗon tigui woni e lottirde noon tigui wadde wayno quotidien arte landa APR tigui nden ɗon jayde udditta hande ko yewti koye romiɗo men jaydeji nde arti noon koye caɗele walla mbiyen ha joni fitinaji teskaɗe e nder landa APR gam sababude walla mbiyen gardigo tigui toon to Parcelles Assainies taw ko nder landa APR Alliance pour la République ɗum ɗon noon holitama woni tan oɗo saaha kay ko pooɗe nduure konngudi no mbi hakkude Amadou Ba wondude e Mbaye Ndiaye kono kadi kanko Mbaye Ndiaye o suuti konngudi so wiide wonde toon ko kanko tigui ardi on ɗon fanno ko noon kadi ala ko yewti ko e biteɗo ha joni hono coordinateur ko yewti on ɗon landa toon to hono Parcelles Assainies o holiti noon wonde hay goto wawa haddeɓe yuɓɓinde on ɗon assemblée générale konngudi diaji ina tawe e hello jeetati e jayde quotidien le quotidien kono ɗum ko jayde arti e konngudi kalnoɗo ɗo e yontere yewtuno ɗo nde kono ne kay mo ganduɗa ko Abdoul Mbaye gonnoɗo hoore jagorɗo leydi meɗen caggal nde suudi konngudi holiti wonde Boun Abdallah Dionne e Mbaye Ndiaye ne wayno kaali tigui ko yidde mawɗo munen woni Macky Sall ne tawe e hello jeegom e jeeɗiɗi e jayde witende quotidien le quotidien las quotidien nden ɗon jayde ne wayno arti ko e ha joni cimtol walla mbiyen rapport mo ganduɗa o kay windama e ko yetti ko e corps de contrôle ɗum ɗon noon kadi e loi woni kuulal ko fate banggue hono jangol e sukaɓe rewɓe ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko Souleymane Teyko ne wayno arti hen ko ɓuuri yajde ko noonne kadi o ari tigui e hol caɗele gonɗe hen ko goɗɗi diaƴƴi ina tawe e nder jayde witende las quotidien jayde enquête ne wayno loski oɗo subaka hande ko yewti ko e banggue tambiɓe ñawoje leydi men Sénégal jayde hollis noon wonde kay oɗo saaha ko pooɗe nduure jooɗorde woni poste woni ko teska hen saabi noon jayde oɗo saaha kay ne wayno ko caɗele mawɗi ha joni teska e nder on ɗon fanno ɗum ɗon noon ɓe garti holto caɗele ɗe goni ɓe mbi tan ko ɓoygol ha joni ardotoɓe poste uji ɗi ɗum tigui woni ko jiiɓe ɓe ganduɗa ɓe ko magistrat ɗi ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde ko parquet de Dakar ko noonne kadi e nodirteɗo le doyen des juges wondude ha joni ko poste uji ɗi ganduɗa ɗi kay ko poste uji ɓurɗi tambade ñawore leydi men Sénégal kanƴi tigui gaddi haala yoɗo saaha kono tan biteɗo maître Assane Dioma Ndiaye suuti hen konngudi so wiide wonde tan ɓe ganduɗa ɓe ko gar ardiɓe leydi ɗi to banggue politique woni pouvoir politique oɗo saaha ala ko woni yidde mumen tan so wona ina wayno yiilade neɗɗo goto mo ganduɗa eɓe mbawa tigui ina wayno wombade e muɗum haaɓe tigui keeɓa koɓe jiiɗi ko to banggue eɓɓoje mabɓe konngudi ɗin diaji ne tawe e jayde enquête libération nden jayde arti koko rewno ɗo ko ko noonne kadi konngudi goɗɗi pilñitema hen ɗum ɗon noon ina wayno ko ɓe jaafo e konngudi ko wondude e sukaɓe tawi noon ko fettoɓe football tawi ko tawateɓe e toon to AS Dakar Sacré Cœur ko club wiyete noon ko noonne kadi ko formoɓe woni hebloɓe sukaɓe ɗum ɗon noon holtama wonde tan ko won ha joni gueɗe tati kadi ne wayno joopi biteɗo Olivier Sylvain ɗum ɗon noon holitama wonde ɓen ɗon kay koɓe tato hen goto ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi goɗɗo ko duuɓi sappo e nayyi batodiɗo ko duuɓi sappo e tati ɗum ɗon noon holtama ɓeɗo sukaɓe noon holkoɓe kaali kay tawi noon ko konngol mabɓe ɗiɓi cuuti fewde e loskoɓe ɓe gam noon jopade biteɗo Olivier Sylvain hayso tawi on oɗo saaha ina wayno haala ka so wato fiññitade kono kam ɗi konngudi goni ko hesɗi ene tawe e jayde libération l'observateur l'Obs jayde groupe Futurs Médias ina wayno arti ko e tana walla mbiyen caɗele ɗe ganduɗa ɗe oɗo saaha ne teska e nder conseil d'administration
organisation ɗum ɗon noon jayde en arta tan holko jeeyi caɗele ɗen ɗon ɓe kolti wonde ko 4 milliards e haalisi meɗen CFA kanƴe tigui ne wayno kuɓɓi jeygue e nder sar woni société africaine raffinage ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha hande eɓe juɓɓin kay ko witi ko e réunion crise woni tan ƴewde holno ɓe cafrata ɗeɗo caɗele tawi noon ardoto ɗum ko jagorɗo tambiɗo kala ko fati e banggue kubbam ina tawe hello 4 e 5 e jayde witende l'observateur ko solay addi jayde guindiri nde ne wayno kañum ne arti ko e caɗele walla mbiyen ha joni ko yuti ko e ñaw biteɗo yanoɓe ko fate banggue barogal ɗo e nder ha joni windere nde jayde noon ne wayno arti hen tawi koye entretien jaƴƴo mboɓe mbaddi e oɗo docteur so wiide wonde hol kay ko foti ko famede on ɗon rafi ɗum ɗon noon ɓe garti guila tan ɗo rafi o ummotoɗo guila e nder oɗon gonɗo e nder reedu ko noonne kadi e caɗele kay ha joni garoje to banggue jibinirgol ɓe kaali kadi e tana keftotoɗo on guel ɗon cukalel gonnugel e on ɗon rafi ɓe kolti noon wonde ko tolni e 90 e nder temedere ne wayno kay won hen caɓori kono ne kadi ko heddiɓe e celli kono kadi kanko hono docteur o arta holo neɗɗo foti wadde e saaha nde on ɗon neɗɗo dañi ko yewti ko e crise woni tan yande ko fate banggue on ɗon rafi Dakar Times nden ɗon jayde ne wayno ari koye coftal balli ko fate banggue juɓɓingol ko wiyete ko hono jeux olympique de la jeunesse woni tan pijirloji ganduɗa ɗi kay ko sukaɓe kerri ɗum tawi noon koto banggue windere nde ko ɗo tigui watte e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon ko ɗo tigui e Dakar biteɗo noon hono Richard Atias jayde wi tan oɗo saaha mona e piste manam tan yidde faminde bandiraɓe mawo tigui wat junggo makko e ko yewti on ɗon organisation ko fate banggue hono CEO on ɗon ɗum ɗon noon jayde wi tan maɓe jaltin ko tolni e 9 millions e kalis dollar tawi noon wonno ko 3 millions tawi noon ko laamu leydi 3 millions dollar e laamu leydi men Sénégal yaltinno ko holtam noon wonde kay ko inde Richard Atias oɗo saaha kay ne wayno hollitama wonde kanko ardoto ko fate banggue on ɗon organisation kono kadi Aissata Ndiaye wona kesum wonande oɗo ɓiɗɗo France najo saabu tigui o ardinoma kadi ko fate banggue juɓɓingol hono sommet francophonie bannoɗo ɗo e lamorgo leydi men Sénégal kongol jaaƴi ina tawe e hello jeeɗiɗi e jayde witende Dakar Times jayde coftal balle star ko ɗon uddarta roɓino men jaydeji oɗo subaka hande caggal nde o loggi ɗiɗi ko noon kadi o rokki goɗɗo loggi hakkude mabɓe Liverpool Ismaïla Sarr oɗo saaha no jayde wiri tan ko addi hono dillere mawde toon to Angleterre ɗum ɗon noon hollitama wonde ni ko kanko mo ganduɗa ko Ismaïla Sarr o watti hono ko Harry Kane wanno hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi saabi noon haaɓe ganduɗa ɓe ko supporter uji woni tan nangoranɓe e club Arsenal oɗo saaha yidde munen tan ko yoɓɓiɗo Sénégal o waɗana ko wiyete ko hono statut woni tan yo mahane to banggue ha joni mbadi muɗum darne toon to Angleterre ɗum tigui woni koɓe jiiɗi kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko nangoranɓe Arsenal kono ne kadi kanko hono Ismaïla Sarr suuti ko nguri so wiide wonde omo jogui weltare mawde so kay folde Sadio Mané kono ɗum ko woni tawe hen coupe arabe ivan ɓe ganduɗa ko baroteɗo leydi men Sénégal o saaha ina tawe toon ɗum ɗon noon kamɓe baroto kosɗe noon ɓe jeehi final kono kadi maɓe kawru toon e Afrique naɓe woɓɓe wiyeteɓe e Tunisie kono ɗum ko marché mo ganduɗa o ina ɓuuri wawde yeɓeɗe nder windere nde ko El Clasico espagnol ɗum ɗon noon ko Liga ɗum ɗon noon ko Real Madrid tigui kañum joni o fooli Barça loggi ɗiɗi e ndiga wonno ko hanki saabi noon jayde wi ko Vinicius ne wayno wujji record omo ganduɗa ko Lionel Messi gasi ko tongonoɗen e roɓino men jaydeji Aissata Ndiaye Amadou Moussa namdal ngal woni to Ismaïla Sarr rewi Sadio Mané machallah ene jeri namdade surtout e sa daari hakkude Liverpool e Watford Liverpool woni dow dewɗo e makko ko toɓɓe 22 woni Manchester City woni hakkude mabɓe Watford haɓato ko heddade e nder hono heddade manam e nder championnat o wasa tellade ko wiyete championship ɗum ɗon noon aɓene lombi hakkude dernier o walla mbiyen tan aɓene avant dernier donc noon holto ɓe ndewi haaɓe piiɓi 3-0 ko namdal mawgal mbiɗa yanna kadi sa namdima yargan club ronkat dañde jaabol effectivement ne hawni nde wiya ko Watford fi Liverpool 3-0 e Ismaïla Sarr vraiment waɗi matché mantiniɗo ko yettudemo vraiment fof ko kanko marqude 2 buts hokkude kadi goɗɗo marque waɗede kadi aussi homme du match vraiment ko suka hande o ne wayno o dillini Europe
o dillini angal tan non tigi o betti hewɓe non tigi Amadou Moussa wadde gareten koye banggal gongal woni tan ɓe toto diwan mo Tambacounda to Goudiri to noon ko wuyɓe ɗiɗo tan pawa juuɗe Amadou ɓe noon gujjanno ko carburant koɓe gujje carburant so limama e limore tolnimayi litre uji temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 776 litres ɗum noon Amadou goto wiyete ko Abdourahmane Sow ne daari duuɓi capantati e nayyi goɗɗo ko Mamadou Soumare wiyete ne daari duuɓi 25 ena ƴewtida tan ko sukaɓe kono noon lawol fawe dow mabɓe duuɓi ɗiɗi ganduɗa ɗum ɓe leloto hen ko lebbi jeegom ɗum noon woni tan Amadou ko ɓuuri hawnade hen ko vigile aji Sénélec ne hawnini hulɓini Aissata Ndiaye golloɓe e gollal bangal ni ngal ganduɗa hande ne jeeya e gollorde mawɗe nder leydi ndi so tawi jagguirama ɗeɗo caɗele ene hulɓini namde jaltat alay saago kono kadi ɗum wona kisum e nder leydi ndi paamen tan hande ye wujjoɓe ko wiyete ko hono kuɓɓam ene jeyta ene mbayno leydi e yoga e gollorde kadi e yonti vraiment waɗe hen loskoji mawɗi beele ɗum ɗo ne wawa dartinede guila e law saabu eɗen gandi leydi men fayi koye yuɓɓinde walla mbiyen wattude fewnude ko wiyete koye pétrole kam e gueɗe mbaɗe noon wadde ina wayno haɓade on ɗon phénoméne ko hunde moƴƴunde mbiɗa wawa yaltude law ɗo e nder leydi ndi kono kadi eɗen gandi won caɗele goɗɗe gonɗe hen Aissata ɗo neɗɗo yahata ene liggo e gollorgal lawmu ha wattu wujjude ko yewti koye kuɓam haysino tawi no mbiɗen ni koko adora kono kadi wonko ganduɗa ko ene ɗeeɓi hulɓinade kadi famnaki nannaki vraiment surtout denowo so watti wujjude Aissata ɗum ɗon ne wayno vraiment ko pulaar wiyata ko so tawi ɗaɗi gonti bututi jomum ma sella non tigui Amadou aɗa andi hande gonki liggotoɗo so tawi tan fewdaka hano hannirta ni neɗɗo o so tawi ko heɓata e banggal koppareje walla gartam liggorɗe muɗum Amadou ene wawi yaade ha watta ƴettude ko jeeya saabu haajuji mum so tawi ɓuuri ko heɓata ko yomnitto ko ɗum ne wawi addude caɗele te ko way noon ina ƴewtinda hayso tawi ni wiyete ko neɗɗo kam yo wonde ndimago muɗum saabu guyka ala ko wawi ɗum wadde hande excusé Amadou walla ko ganda ine fewna ɗum walla waɗa ɗum tan yonna ɗum ha yooɗa ala guyka kam ko guyka tan wiyete guyka ko guyka saabi noon ko mbiɗa ko kamɓe kam ɓe gandi déjà guyka nafata par ce que adi foof jomum ne wayno ndimago mum iwi surtima kono ne kadi taƴanama ko tolni gueɗe mbaɗe ni haysin tawi ko lebbi jeegom jomumen leltoɓe sikki no ñaworde ndi wiiri kono kam vraiment ko kuulal ngal ganduɗa nanɗo e leydi ndi ina harmini walla mbiyen ina hisni ko fate banggue guyka ɗum ɗon no wawno wade foof moƴƴani hayso tawi wonno jobdel ɗe mbayi mbiɗa sikki wono jomum fonno waɗirde tawi wona wiide ene wujja Aissata wona hunde yonde noon tigui Amadou ko ɗon min guddirta Roɓindu Diaydeli meɗen ko tottude wonade tan janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗen e banggal caméra o ko wiide mon tan jokke golle e banggal commenté e wadde aimé vidéo ji saabu ɗum ɗon ko nafoore mon ko nafoore men enen Allah jarama on jarama